familles, 1000 problèmes. Serni c'est la beyadibe. 3 familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni ndam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh. Ada urangur na musdam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Edo sukabe. Bukari. Bukari! Bukari! Hey. Imma gilgel seydinel ma arani ɗo kadi addan yimɓe caɗele yan suudu ma mbatta ɗo ha joni. So tawi ɗo kadi tan adda ɗo histoire. Ama woppami suuro comtiñam kadi haɗa andi ko bonade riwim toon addimi lelim ɗo. Woppami de e ko gañanɗami wonde ɗo mi lelo hedde ma. Mi daña jam. So ari ɗo joni addan en ɗo caɗele sabi Allah. E Bukari min nami mami wadde hanki jamma o affaire en muusi. He? Ama wona guitam ɗe pette horam ko. O sarat mbo nañmi hanki. Amadou est ce que o kiiri mo wona kiiri électronique. O est ce que wona courant mo ƴettata. Gandum Amadou yarlum jaafoɗami gaccinami hakke. Wallahi winomi wonko woni nder galle he. Jeddumi. Kono mi andi hanki jeddono mami koko laaɓɗa. Wiyete ɓurimi haaw. Hon kiiro arde galle he. Min kay Amadou aɗa andi sinno mi anden hono bo ari ɗo walla tin. Walla wodi ko pamumi hen. Hisonno kay Amadou aɗa andi tawanno komi suuri ɗum ko idi joni walla mi wedda yomba laakar. Mimi tinani. Hay dara ko tinmi hen. Gandano ko manɗam ko saf fof koye am ɓe elta hama ɗiggi. Amina wana yigitam de gilla hanki ko ni ngoru mi ɗanayi ha weeri an Fatima ne hani ɗeftude fiil ara ɗefti fiil tan ara fiya joom galle ma ille piyo mbabba tuccet Fatima kanko est ce que ça va omo selli cikkuɗa tata mimi haalnom guir ɓoyde a jaɓani nande haalam ka o wondani sago makko de ko waɗat ɗo ko fof o tayani ɗum mi haalinoma a haalinino kam ɗum kay kono mi wiyanima ala de o sellani kono fof noon ko Bukari woni fof an hono mbawta wadde ndesa joom suudu ma gadda ɗum e galle ma ne wonma maltraite ne hocci fiil ƴewoɗo fiil no way ɓuttidi manda fof so itti ɗum e aduna ara fiyam yi fiiram ɓuuri yoy balle kam min mi yurmimo sa ko an jaɓi ɗum mbimami tata an wona mbiɗa ara yiɗiɗi Bukari ko jaam jiɗanɗama ko tagat acci Fatima waɗamo traité dani te o so ɓooyi ko hôpital o sakkitto par ce que piyo gorko mum kam dani so ɓooyi ko ɓurɗum bonde waɗa ɗayi ɗum noon an ummoto darna koyɗe ma kaɓɓa wudere ma ha tiiɗa kollamo haydara ɓuranimo e Bukari wallumo de Bukari ɗum fof ko lelaɗo ɗo mais so jongo ma wettude dañam kadre ɗum weɓata ɗum Bukari tu me réponds pas Bukari attends moi j'arrive keɓɗanki jamma ko lenani Billahi kiiro addu barke rasulullah peeje men boni
Hey, ummo. Ela ka wala bugay. Mosh pale ti ko ba. Hey, yal C'est pas du ko ba. yal tuku yala. Ana yegala wana. Ko me dangi ko ngega. Bugay yatwa yawini. Rewini bugay. Rewini yat. Bugay pass ici. Allez te passe ton rewini. Ya hatti do no. Bugay rewini ya same. Watonyam. Rewini. Yal tuko. Rewini bi afile malo so mo. Rewini. Yal tuko. Rewini tamu na ma wai. Yal tuko. Allez dégage ici. T'as même pas honte même. Regarde-moi ça, vilain là. Tu me connais wallahi. Est-ce Allah. Amadi t'as dit quoi? Barke Rasulillah mahaldana. Faut te méfier de. Hein? Faut te respecter. Allez, Acha. Allez. Acha. Subhanallah wa la hawla wala quwwata illa billahi al-asim. Yo Allah musul amenama. Bukar minyam han nyalla nyala bon. Ka cufle kono haali gongo ay oɗo fatima noon yonti minen ɗiɗuɓe min mbadda face à face ko ɗo tan woni galla mo waɗa wej o yiyani ɓurɗomo noon min kam hankadi ɓe mbima sayidi memde mbaronde même laaci muɗum yontino no ande jikkam minama ko hankadi ɗo e galle haydara mi hokkatamo so wawi yaade foof noon mi tawtomo ɗon hankadi jamma ko gasi ɗo e galle ko yiɗi fof ɓuriɗi ko ɓuri ɗum hatta heɗo mi haala ma ɓe mbima golle ɓuri haala golle ma yonti hankadi mbaɗa yimɓe jiya hay daro ɓuranima ɗo henna te o fatimani an a heƴani makko o sa dunimo tan ko janowo dole ma keƴani makko an teguet accire mo dani ko yonti noon fatima anda hol gonɗo jongo ma et de quoi elle est capable hande o andata jikkam te so ɗum ɓenni min mi wawa wonde ɗo e galle he il faut mi yalti mi jooɗo seeɗa hakkille mo ni uddi mi jooɗo tan banggue hakkille mo arta mi wawa wonde ɗo e galle te fatima kam yo renomi guitame kala poti ko lahar woni jangdi makko Wala ka jar ngoppuɗa suuma ñaɗa mbaɗɗa salto. Mbiɗa ɗo a dañani ɗo jam. A rewa ɓeere rewɓe. So a dañani jam ko an yalti bowal jara rewɗe ɓe cagaji. Ɓe doroje mawɗe mbiɗa ko ɗum yonma. Ko ɗum ta dañani jam. Sabu ɗo minema ko jammude wonno ɗo. Ko andi waɗi dokan. Baɗɗo dokan no so atti galle mum. Dañan ko boɗi. Min dokan waɗi sabu ala. Ko tagi a tamɗo e galle suure. Bukari yalto mbiɗa sohli fatima Bukari ummo ɗo Oɗo waɗɗo de. ummo Bukari An ka damde Bukari. Wala alkadani mo. Ora. Ar jooɗo Ahmad woyi heege ma yo an kam ngol kulol mawɗan holo ngol an ar jooɗo min mi ara tan doga eko doga tan Sikanno ko Fatima riwma. wona Fatima e jeewa woni nder suudu to mboɗi yewtida Fatima he an Fatima an aɗa selli Fatima cikkata ɗum woni jambaragal Fatima nanga kiisaɗa fiye gorko ma an ɗum mbarko jemme ma an est ce que aɗa selli Anda ko Bukari waɗi. ko wawi wadde fo fotani mo fiiɗi Fatima ƴeewe Allah ko mbatta ko Fatima ƴeewi ɓesgu ma ngu mata yiɗa dañde ɓesgu barkuni ngu Fatima neɗɗo so yiɗi jibinde ko barkini hormata gorko mum Jew. An ka gaddo wadde kam wala wala lokkule kam. mimi rokkam jam Fatima ay so neɗɗo ne haalda e ma mawna ɗemgal aɗa jaabo ɗum ni yoɗani ni aɗani jeewa ko kanno wayi heew hakkille Allah ne wawi yewdamo heɓa Mi kiiɗo haalani ko haɗa min ko jini cengtuɗa am gaccani accu sala men mooli Allah mi wawnaɗi kiruji he mi haalnam accam de accu ngara ɗo peeɗami fiye wawa wonde a faami accu salam gacca kam tranquille hokkami jaam an Amadou an aɗa mala an min mbeɗa ari haalandema jeewanani yewdida o Fatima pour belma kiiɗo heeɓe dañan jam galle o wona jam dara goññef an aɗa wiya yo goppu salma so goppimo so kiiɗo o heeɓaka ma en deeƴe tan ɓen jewte ɓen jewte nder suudu to ɗamnima heeɓ kiiro jeewan wayni heewde karallagal so Allah jaaɓi hande serte tawi ngel ma heɓ kiiro o so kiiro o heeɓama deeƴen ɓen nder suudu Ay sa yiɗi wadde warante wala aɗa wiyade waɗa ɗo yassoda yagal a jooɗa damal gal tokka ɓaaron bas jooɗa ɗo nodda yimɓe jooɗo kalama
an ko ɗon joɗɗa hay ko ngel cugi to seeɗa ari hefti gorko majum hay jamma daña jungo gorko ma jiɗa ko moppina no bugani watta ɗum de moppitano no bugani ne waɗa ko weɗade ɗum jabata ɗum hay goto tawta kam mbimami haade mi yaade bedde mbeɗa waɗa wara ɗo e galle he guidortomi ɗum anani ko mbimami ko an ko gonduɗa ko wona kiram ko kayi Fatima artir hakkille ma o joni moƴƴi aɗa jogui kir tan sa fi o hande piya o e janggo ɗum ko woni joni moƴƴi a jarama aɗa jarama wona joni a hokkiyam conseil merci ya moƴƴi mi moppi moƴƴi ya e argay anduga hiiro ɗum ɗo a anda ɗum ɗo to ummi jew siɓi allah yalokke sago ma Fatima yalokke sago ma an mani battumi haaldata haalde jew siɓi allah aɗa andi min hossinma hama mi yiɗa wiidema haydara on ko yoori on ko yoora ya allah jarama jamana joni a waɗi a andi a hokkiyam conseil ya moƴƴi wona mbiɗa mi heɓata ma moftu e wat feere noon hoto fiɗɗo hay goto kiiro anani ko mbimami ko ya moƴƴi yow joo ano Alicia hoɗo Fatima wonde hoto kiiro a heɓtani la ilaha illallah enen en jaylaka pourquoi a heɓtani kiiro hon min payi onon ɓuuri andude Fatima ko tiɗɗo non jeewa annene yan fan mas tiiɗi hoorene kay an aɗa woni ma te aɗa wawi fontodirde mo minen kay min cikkantoko ma e fontodir mo keeɓa kiiro sa heɓanimo ma darga dar mi haali hami tampi o jaɓani o kii so heɓaka en ñallenta saka mbayi onon men ɓuuri andude Fatima no wayi omo tiiɗi hoore ha wona seese kiiro o so heɓaka darga daro yimɓe jogoɗɗama o sahi toon ma heɓ kiiri joni gara joɗɗa yo yeeso amen fanga addani kiiro joni en hono mbatten o kiiri nane o galle joni kala fof fiya hono mbatten joni kiiro o so heɓaka wuro ngo wonata jam te ko an min ɗamanino ma heɓ kiiro o non joni hono woni feere men o kiir ha kiiro o heeɓi mboɗon feere ndentoɗon wadde ko ganduɗa kiiron yana e dow mon la ilaha illallah mahamadou ko mawɗo est ce que on nani ko mbimi mon ko ɗum tan nde woni ɗo solution tan ɗum tan ɗum tan woni solution kiiro o heɓetaki ko ɗum tan mbami wiide mon noon ɗum tan gandumi hen koye ñanti koye Ay, merci beaucoup. Fatima, ko jimi yoridema. An kam hay ko mbaɗɗa hon mbayirɗa ɗum. andu ko tagi haale ko mbaɗi ko fara wadde ɗum Gorko moɗo kilifaɗo wadde ɗum ni hakkude galle. Sofia mi haalnanimo gollimo golle ko mbiɗo mo massage o duo ɗum ha cilon ɓe lelni neɗɗo tan mbimi masa mo keski wonno kesi makko mas Ay, Fatima. mas komi lelnunomo e dow leeso ɓe silwimo cilbo anda o so moppimo tan o berjet Fatima, hoto waɗ. ala moppitam ɗum weɓata ɓutta ɗum haalima to guitim kiiɗo wi wona won Hoto guittuɗa ɗum. soɗɗum yima ɗum ña nayi toni kiiɗo spécial kamɓe tan jeeyi Sophia Naam jongoma. aɗa wawi waɗande mi café seeɗa s'il te plaît Si, mi waɗanma ɗum joni. ok mboɗon mbo walla jooɗi Ok, d'accord. an fewnutama café o minen pare memare mum o momi reglu kama ko haɓata Ala Fatima. aɗa andi kam ɗum wona wiya komo daro kam yo daro tan ha tiiɗi taw kanko wawi kam tan jeguen goto kam rennanduma e goto mais moɗi ata rasul
Ada. Machallah. Ɓurtani mankani. Ah, c'est bien. Merci beaucoup. De rien. Sophia. Ko woni hakkunde ma e Fatima? Kon sehilaɓe walla? Jongoma. Fatima ko neɗɗo moƴƴo. Te ko min sehilaɓe wala hay probléme goto. Fatima mbiɗa ko sehil ma? Min cikka ɗum neɗɗo sa woni sehil muɗum a halna ɗum gonga. An ayi Fatima no woniri e galle he ni? Bokari ko joom galle makko. An ɗefta tan loocol aɗa waɗa sadde cuccet. Kanko to fawi ɗum? An aɗa woni e galle tan aɗa wulla tan aɗa luuka ille tan ko an jeeyi yimɓe ɓe. He aɗa ko jinmi haalandema so tawi Fatima ko sehil ma kalnamo gonga. Ko waɗata ko o tegani ɗum hay nokku. Te so yiɗi dañde ɓesgu wonnu barke a ɗoftoto joom galle ma. So wimo ya waɗa hunde mbaɗa, so wimo ya oppu goppa, kono kanko hulani o ƴeƴƴani ɗum cikiɗa no yooɗi. Ko kala ko fof ko gonga. Inchallah mami yewtide e makko so Allah jaɓi. Mais an jongoma ko nonon toon kaw Abdourahmane? Abdourahmane wona haaldude tan mi yaɓɓi koyɗam mi yeehi ha toon ƴewdemo. Omo selli omone jaam. Alhamdulillah. Kadi Sophia ganda kala ko wondi e galle he mi andi fof. Abdourahmane haalini kam fof te ɗum yooɗani. Holɗum hen? Amina an Abdourahmane ko joom galle ma o fonno ko yaado ƴeewoya ɗum kono aɗa jooɗiɗo tan ɗum ne hani. ala o deƴi koye haal an ko ɗum heddanima tata joddade e añɓam mo jiiɗa ham ɗaɓata ɗum e sehilaɓe oɗo yejjid ken ƴiƴam goto ham de aɗa andi Sophia o wona jiɗɗomi de ko sambala waɗat ɗo hen an noon jaɓa ɗum noon wona ɓoccode aɗa jodda e makko ɗo aɗa haalda e makko a foti wadde ɗum an. Amina he woto an ala ko kalɗa woto haala hay batti hedata ala ko kalɗa. Jongoma oɗo ko cukalel famir ɗum jikku muɗum tan te jewtuda e makko seesa. Mbeɗa wiya nder. kersingol an holko mbaddata e Sophia on jiidani on takkodirani mbiya aɗa wattamo sehil tawede Sophia yiɗa hammi noon ko mbaddata e makko an mi haala jiɗɗomo ɗo e galle he an hay goto haaldata mo mbiɗa foof rentinumi on mi haaldata e o bone woni koye ma de bone koye woni koye ma a wawa wonde e galle yimɓe foof mbiya a haaldata joni ka bonɗunedi mo mbiɗa fof mbiya mi haaldata bone koye ma woni hay goto yiɗa ham te min ɓuuri añde ɓe kala mo yiɗa hammi yiɗa ɗum ɓe jiɗa ham ɗum ko mbawmi hen te Amina que ça soit la dernière fois mbaɗa haalde ma aɗa waɗani peɗeli a par ce que min mi wona guiƴe de est ce que a faami an gonɗa ko rewde bondinedi seytani cuuɗa mbiɗa hulma an kam joni yalta galle o an Bukari min noon ƴewndimi tawi fayida kam ko zéro en ngala ɗum ina hon gonirten oɗo galle kiir adde nder galle ñande fof heɗen hen lappe ha elle tan goribe muɗum hani min kam woni miijam nodden Fatima ara jooɗo kalden mundar yikka Amadou a miijaki meeje moƴƴe de an o kiir kay sen dañi hemo joñade banggue goɗɗitɗen mo en jettata Allah he kiir si o yaltu galle bondir galle o kay joñake bondir galle o kay sa ɗojji tan lappuma he ala ni ko woni nodden ɗum ara jooɗo kalden ɗum Amadou nodden ɗum ara te ko añi kiiro ala ɗo hoore mofto nder ɓandu mum ara ɗo taw en arde hem en ganda te an ɓuuri ɗo yawko lawato te sa lawema ala koriɗa haal Amadou jappa ɗo hubu kiiro yalta ɗo musiba ubbito kadi wona majjere ma kiiro o de ka wallahi wona majjere ma hen tata
ko woni jinno wiidam ko hiddaade fewnama kassaare mi sohlani kacciraari ma jaggu kacciraari ma mi yiɗa sa horma him a wawi tottudem respect goppa kam tout tranquille an cikra ko mbaɗɗa kam ɗo ko fu min mboɗo yejjita ɗum min to gonnomi hanke he canki ɗo a hande ko ɗon gonni est ce que a faami an ɗum ɗo ko ɓenni min mbiɗa sikka pari hen min yejjirin ɗum ni ɗum kay jarani ɓenni hanka ɗin gasi gasi an ko ɗum jagguɗa mbaɗa bonande ma mbiya gasi ɗum cikkuɗa ko noon yarat funti hoore ma de min jimmi ganda min mi wona gueƴi amina min mi haali min mi wona gueƴi ko ndewmi to a rewani ɗon an ɓuɗɗo metti ƴiƴam baron ba to Fatima nan den Fatima an hade ma namnade Fatima a salminta amen saɗi mo Fatima ñono noon mala Fatima Fijam oktes an kam fes ku teg sumen nuduma appel a ƴettata an kam a yii ke ngari Sofia an kam komi tikkandom Sofia ka neddo bani joni mbiɗa yima aɗa waɗa live aɗa waɗa conseil rewɓe yimɓe ɓe nakadi an ka ceeraɗo an fes hol biɗom noon Amina min mi nanguirmama comme grand sœur am jiidumo yimmo baaba mais nak affaire o ene muusi kam jewno mbayɗa an haydara a mankara mi adna nan yeeso ma mais min mi kalda e ma Fatima nay waɗa Asili. boma ene kiya Yunu. yiwno Madam. waɗa arseli kam mboru koy Fatima somi yi nder mam noddi jewteden hen anani Fatima wallahi Ogani yiru no way sa. Legal moƴƴo kay. oy no jeyatmamo 20 000 Eh? kiir 20 000 o des dañen ñat hen fetel jehen laakara o 15 000 15 000. wallahi Eh, fes hande tawda kam ko mi ala hay pudi. Me debbale. Am noddi. Amina he an ko mbaɗɗa ko holno mbawirɗa ɗum Amina an kaldami ko mbaɗɗa ko holno mbawirɗa ɗum i holko mbaɗmi wona anda ko mbaɗɗa fan mi haalama ko mbaɗɗa pourquoi aɗa ƴetta fiyam privé aɗa yahat haala num fes ko kalmi hokko fenade walla ka ceraɗo walla seera ene moƴƴi de Wallahi mi nandi no moƴƴi. Parce que mo dokkula xam no moƴƴi. Mais acciram debbale mam nodde inchallah. mbiɗa jogui mboɗom no paani ene paani Mo ma ko paani. wallahi gilla henki mi dawani T'inquiète pas, mam nodde da. Parce que mo dokkula xam dose o fuddima ustude. Il faut que mi ɓeyda goɗɗo. en safnu En safi kay. eh Eh. mais oy ene moƴƴi de Mbiɗa andi mam nodde après inchallah. Eh, T'inquiète pas. eh. Anani? dar fat amen hehe ɗum wona fes baba mbaɗɗa waɗa arseli hat selli mboɗum kay gondumi ko wayrudema mbiɗen gaare wallahi an tottam jungo kam heppu ha hay sa salmin ɗum nottagom sikka tan ka yiɗi haalis Ndi ko jam nanni kam ɗo ɗi hande. Ko addi yidde yottude ma rek ko ɓennino ko rek. Mais ñaaguma yaafi hen feewi par ce que mi yiɗa ko musma. Mimi juumi mi jaɓi juumi wallahi. Ɓenamde tan ummi tan mi wona haydara. Fatima Allah jarama jarama so neɗɗo yihi ha andi koko juumi arti ina yafnoma mbawata tan ko yafade ɗum mi yaafimama Min so tawi mi waɗi ɗum noon ko ñanden jamma mi joɗini suuɗam to ha message aréer gudimi tan tawimi ko vidéo mbaɗama envoyé vidéo no alanedina kam sona Amina mi joƴinimi téléphone o kadi dogde kam yaade boor tawimi tan bukare no wonde jongoma eɓe daddi tan eɓe kalda ɗum woni komi yiɗa mi anndi bukari ko ɓooyi noon an deke wona moto tan joguiɗa ala ko business man baba hoto moto ma ko pam
ala wallahi o masoy mas moom paan kay ɗebal wallahi gila de wala hande kadi waɗa business goɗɗo ko business an baba ay an ay min mbiɗa yiɗi haalis so haalis yalto tan min bandam yo hande kadi yeey kiiruji min yeyi kiru wadde an yeeyi Fatima eyyi ki ko min on kirno ko moƴƴo moƴƴo a yii de aɗa jogui goɗɗo nen layɗi kurkay liggoto Gorko. ɓe Wallahi. ko liggotoɓe de Jeego. ko kille a kelli leggal kelli Leggal kelli. wallahi gore ayyo ene feewi de an ka ngal wona kelli ngal ko ciidi ngal ko ciidi hor keɓta ɗum an sa addu 9000 même 9000 miyayma 9000 o hemnande moƴƴi de o ala ko moƴƴo kay o oya o komi original ko kil leggal kil kelli kelli o noon wayi moƴƴo noon way moƴƴo ay amina aɗan ko jimmi andindem min mi wona guiƴe ay ɓe nannata peɗelala ferta toon guite ɓe wona min o wona nani kalamami ko que ça soit la dernière fois mbimama aɗa ƴetta gurdamama aɗa yiyata haaliya ɗum bedde wona nani kalamami ko a fiyan kam mbimi mi waret somi dañi fiidem kay mi fiyat kono minema ƴeew en wona gotum hakkillaji men potani ɗum jimmi ganda fatima an aɗa selli min mbeɗa sikka hunde fof kalanta kam ko goɗɗo jiiɗa walla naggam kono kalanta kam ko haala amina nelduma vidéo boukare jonggom ina wawi wonde iyade iya ala fof ko wawa wadde fatima ittu ko mbaɗɗa e hakkille ma ko mi jaɓata ɗum mi jaɓi iya no wawi fewnude fof no wawi fewnude vidéo ji no wawi fewnude fof mais mata ko iya kay fewnani yimɓe ɗiɗo dardiɓe kayne kalda min yalti bowol dogimi tawi ɓe dardiɓe kalda an wonde ka anda iya no wawi wadde fof di iya ala ko ronki wadde fatima ittu ko mbaɗɗa e hoore ma ko ɗum jinmi ɗon jiiɗa ɗum noon wayi he vitesse iyo way heegi o bab yow ille avion ille avion annani komo o haalata ko ko pulaar laaɓɗo tos mo haala tan kam haalan haala biyo on mi ƴew wa mi ƴew bab aɗa pulaar laaɓɗo cer aɗa jogi puccu an mi haala mo an leyan ɗo yimɓe kiiru an yeeyi Fatima kiir askiru Podor ko bamma Sofia jimmi ko jalta sala mi wawa haala kewka amina he Sofia yaltu boowal mi yaltani ɗo ko mami gasna haalde ko kalnamami ko taw Sofia yaltu salo mi yaltani ɗo Thank you.